الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي صدق الله العظيم الحمد لله رب العالمين ko Allah wela so Allah wela mo hunde ko yidi ni wonirta so Allah wela mo hunde o wela mo jingande mo kala jidda wonira ko non tigi wonira jobira subhanahu wa ta'ala wadirantuma no jetren Allah gondo Allah mo iwata kadi wonde Allah mo ala do ala o ala kadi ko ala bado ko wela no welda no wilira e kala ko wadi o yette kanko tan kadi jari rewde goddo ala mo ganduda o tagri men sababu de annore muhammadin sallallahu ta'ala alaihi wasallam goddo godal woni sirru godal hunde kala wudi e godal gal annore muhammadin sallallahu ta'ala alaihi wasallam hande en gari la DSTV Diaspora Sénégal TV tawino kadi lewru hande danaka émission ngaji e nder la DSTV onon joglay windere on bayri wadde dum suivre kono nde wonna aduna wadi ko kadoje kadile e sababuji hoddiroji eden gandi dido dumunaji bennudi kadi wonano koy campagne électorale o dum ene jeya e ko saabi dum de campagne électorale o benni kadi en même temps hawre coupe d'Afrique fugo koyngel ari e barode leydi Afrique dum fu ene jeyano e ko saabi hakkillaji keedi on bangi fallila alhamdu non de Allah newnani meden Sénégal nawi araray addude fi coupe d'Afrique e nder nde do hitade men 2022 e yeso teddungal o mo ganduda ko lamdo leydi hande o do saha Macky Coumba Thimbo ndin birti hen feewi juddu fu birti hen jognay fu birti hen yen jogordum jame cellade kisam beydari jargol yeso dum wona sababuji kadi udditago mawngo e nder leydi Sénégal adda kupuji guddi ine ne wiido jodi jobira subhanahu wa ta'ala o yo Allah wade men dum adun non be bi ko nyalamaji gorle jontade fof bela aynoya kono hande Demba Abou Sow ƴettiri oɗo émission hande en gaddi on invité on talent e nder tigri machallah société Pulagu on gorko kadi so tawi yiyama tan ma andi holi oɗo gorko goto e mabaji Fouta biyeteɗo Aliou Guissé walla mbiyan alias ɓoccitiɗo Guissé joklinayi windere ene gandi holi oɗo gorko wona to banggue mogiyankagal wona to banggue alhamdulillah rabbil alamin nalankagal machallah ko on gorko ko gadduɗen ɗo hande gorko mo jaaba ha boyinaji wuro Ceerno Amadou Boyinaji Seydi Niang yo Allah tasmene barke makko musidɗo Demba Abou Sow ari ɗo hande e oɗo ñalawma e oɗo jamma dimanche eɗen jetta noon sababuji ɗi mawɗo galle o président o woni mana Seydi Abba Sarif gorko mo Sadil hande ene tawito e leydi France amin gandi hakkille makko no ɗo dariɗo dajiɗo katante bangi mo heedi o jaɓani yo fulɓe ɓe kumpe ala o waɗirni ko yo fulɓe ɓe yo kumpa iw yo gandu yo janggu yo tin nde wonno leñol gueɗe kewɗe hoto daɗe hen ha tengtanma e communication Abba Sarif noon Seydi Abba Sarif heede e ngoɗo sengo eɗen cawiɗo juure ñagon Allah moƴƴere caméraman meɗen en jewnino ɗum alaɗo ɗo foof hande wonno ko Dule Fouta hande artiɗo on woni Amina Ndiaye debbo mo Agnam Goli ha Agnam Coɗay fof ko nokku makko
hande ko kanko heetuɗo e caméra o omo gollono men no heewi gollirande julɓe ɓe ni ha moni fof heptina ko Demba Abou Sow woni ɗo mana invité muɗum hande ko Aliou Guissé woni ɗo la directrice woni no wiyata ni Sinna Sall debbo mo Agnam Thioday machallah omon to banggue Fouta walla taw naati Dakaru Dia Diop ɗum no eɗen calminamo eɗen juuromo wondude technicien men Oumar Ndiaye hande ala ɗo eɗen calmiɗo en juuro ɗum jognayi windere hande wonno invité meɗen tigui tigui ko goto e nalankoɓe leñol woni Aliou Guissé gorko mo Boyinaji wuro Ceerno Amadou Boyinaji hande koko gadden ɗo o weltini windere nde ɗum noon ko direct Facebook direct YouTube direct Instagram numéro téléphone o ko 77 933 06 20 hade hay hunde Aliou Guissé walla ɓoccitiɗo Guissé talent machallah très connu dans le monde entier machallah bisimilla ma natira jognayi windere e nder télévision men Diaspora Sénégal TV ɗum noon bisimilla ma seydi Guissé Mabo Allah koye jarama Allah jomam jarama nabijo jarama kono nena me babam jarama yayo Allah de jarama anabijo Allah koye jarama in koye miyeti Allah jomam mi jara nena mi julay rasul sallallahu alaihi wasallam Salam alaikum yebi yankoɓe DSTV gore mi salmini leñolam ngol mi salmini fulɓe fullaɓe lamdam noon ɓe gona gaytanke banggue jabal mon yarani ay puloy pulo jontaɗo pullo nane pullo jambaro pullo nane pullo ɓuli gacce pullo suusi mayde pullo alhamdulillahi rabbil alamin Allah jomam nde jarama Demba Abou aduna koye ko meeɗi yettete ko natti alaɓi koyima sadi fone waynima eduna koy ko mere ayo desmin koy mi jaɓi DSTV bilal min koy minani noon minani hay sadele gelandoge ay Seydi Abba Sarif no hettima Seydi Abba Sarif salamu aleykum maɗa min koy min salmini Amina Ndiaye caméraman Aminata to kala yumma Aminata ndeysaan on woni yumma Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatimin nabi ñamnaɓe koye jaɓi golle ma keccengel calinogel ɓe ñaade Ndiaye Diatta Ndiaye nani bulani Ndiaye Aminata Ndiaye wara wulanoɓe warani wulanoɓe hayo Aliou Guissé salmini Aliou Guissé juuri mama kele Allah koyne beli nder bani ngel mo golli kala kalem ñade sadel naɓe noddi Aliou Guissé ma boko inotima Demba Abou Sow pulo jeeri anodi notima Seydi Guissé ma bal fayida leño lamtine tiɗen jiɗen yumma e baba noon lay ndeysan tinne tiɗe hono hande ala noon
Yambabu min ko sumi siftorino ko nyalawma hande o barode njaay gadduno kawgel leyda wallahi ndeysaan jarama leeli yo di Sénégal jarama barodi yaay gayda njaayo jarama nene barodi nate ladde raddoyino koy artiriji de lam so mawɓe belti sukaɓe koyne ngama noon barode leydam gaddi victoire dimanche inuibuiɗa dimanche won tawi jeteɗa abada on sa wonno kono ñalawmande ni yimɓe kala ñamata jarata dillata noon mone lam yo Allah rembe danda yo Allah suranam barode men deliyo Sénégal jayo gayne jayo barode jayo jarama leli jodan Sénégal jayo te gayne jayo barode jayo jarama bandiraɓe machallah waɗi ko wiyete keleli ka ananide raɓa ɗay muhu ma ka laccir ko sidi gara machallah weli waɗi fayida deke noon so tawi a waɗiri ni min ganda mostoji keddiɗi no mbayata ɗum noon machallah seydi guisa mabo ñagani mama Allah moƴƴere kisal ɓeydare jargol yeeso gurdam juɗɗam moƴƴam battade cellal kisal duumigal a weltini no feewi ko wona ɗum ko dimanche hande e oɗo jamma eɗo Demba Abou Sow fuɗɗiti hande oɗo émission tawi hande addi ko talent machallah gandaɗo gowaɗo wona to banggue mogiyankagal wona to banggue tigui tigui nalanki dande ne fali ndi guitare ɓuɗo won waɗi guise nde wonno Demba Abou Sow no heewi wadde kala émission muɗum sinno ko sago kala ɓiɗɗo pullo sa debbo sa gorko ka teddinirteɗo so Allahu lamɗo jawi no Demba Abou Sow heewi waɗirde kala saaha nde wonno moni fof wonɗo heedi ko hakkude dundu e mbarodi no reeni dundu aywa dundu kadi no reeni mbarodi hakkunde noon artiste seɓɓe waɓe no Aliou Guissé en animateur uji en kamɓe ne wa diaspora ko kamɓe ndendi fof kono hande oɗo jamma eɗen teddiniri oɗo jamma worɓe fulɓe dariɓe dadiɓe hoyni ɓurele ɓamtare ɓeɓe gandunaɗe kadi eɗen kumpiti eɗen gandi ndeysan aɓe jiiɗi Demba Abou Sow aɓe jiiɗi kadi hono Demba Abou Sow en aɓe jiiɗi kadi ko waɗete ko aɓe jiiɗi kadi la DSTV waɗa min suivre partout isa wona to Facebook wona to YouTube gorko pullo biyeteɗo Mamoudou Alaji Harouna Dongal so wiyama noon Mamoudou Alaji Harouna Dongal Seydou Sow pullo goɗɗo toyete leydi Espagne Mamoudou Alaji Harouna Dongal Seydou Sow pullo goɗɗo toye leydi Espagne pullo Mamoudou Alaji Harouna Dongal Seydou Sow pullo gorko ko leydi Espagne Mamoudou Alaji Harouna Dongal salamale mala Sow pullo jeeri layde sa jatti muɗum ko kadi ko Madina Gounass wuuro ceerno Siraji Dine tan laldugo sen mali ñande daga Mamoudou isa ha Alaji Mama Saydou Ba woni ceerno ma ceerno Siraji Dina bare Alaji Mamoudou Alaji Harouna Dongal heɗo ɗo Seydou Sow pullo ɗo gorko mo leydi Espagne ceerno Amad Tidiani Ba ko ceerno ma Alaji Mamoudou Idi Sall gorko pullo goɗɗo toye leydi France jeyaɗo to wiyete anide Sinthiou Bilali Idi Sall Baalo to to leydi France jeyaɗo Sinthiou Bilali gorko yomo Sinthiou Bilali salamu aleykum Sall Baalo
toon kadi koto ɓundu bannandu Malick Sy Atoumani bannandu nade ñane mbalmi bundu tawmi ɗon ko jiidam Idi Sall salamale maɗa Idi Sall balanare gorko mo sinci bilali to e leydi France gorko kadi mo ɓundu bannandu Malick Atoumani Malick Sy Malick Jamsi Boucar Habiballa ɗo ɗo pawɗa ana ɗo Seydi Guissé kala jakoriɗo ma kala jakoriɗo ma somo ummi omo ƴewma sada o ari waɗanu ye salbalo Sharif Aliou Gassama toto États-Unis d'Amérique Sharif Aliou Gassama salam alema ene hettima no feewi watta hakkille e émission o sanni Sharif Aliou Gassama toto États-Unis d'Amérique ene watta hakkille muɗum émission Demba Ousseau faw États-Unis naɓe koye jaɓi golema Seydi Gassama salam alema wakkute ma nda goɗa ko Allah wanma minene baba nduwaɗema julɓe koye nduwaɗema Gassama Seydou Gueye gorko mo calaga e gale yombari bukke jeejo kadiri guessa farba goɗɗo toyete dowlaji Côte d'Ivoire ha Cameroun ha Togo koye ndindigui Seydou Gueye njoro gorko mo calaga e gale yombari bukke jeejo anne mami ilno calaga naɓe Seydou Gueye o wakko wutema ndagoɗa Gueye njoro spécialement wuɗo ya Cameroun yeɓoyde final yo Fouta jaabi Côte d'Ivoire ne jaabi yo Fouta jaabi calaga naɓe jaabi koye Fouta jaabi Cameroun ne jaabi ayo Gueye njoro yo Allah o woni Seydou Gueye so tawi banque hangama mémoire muɗum hangama so tottamo fewna banque o joni joni an yiide biyoji joroɗo yeeso ma ɗo ko ɗum tigui on woni mana Seydou Gueye gorko mo calaga e gale Seydou Gueye Seydou Gueye Cameroun nanimo Côte d'Ivoire nanimo Togo nanimo Nigéria nanimo kadi an woni ñaguel dimel mo cuma yenata Seydou Gueye ana fore mere an woni gagnelo tiraɗo ɓiradam ɓiradam rufetake kañedetake Seydou Gueye yo Allah sure amin ko yaha sama xarit ku nga xam ne mooy Biram Jëmme sama xarit sama jaam bi joola bi mooy Biram Jëmme grand magasinier Sad bu nga xam ne directeur lay def ko wóolu lu muy liggéey kooku mooy Biram Jëmme grand magasinier Sad Biram Jëmme juddugu reende bayla Biram Jëmme fula fayda borom la wallahi Biram Jëmme la bali fasta gorko mo Ziguinchor so Casamance nena la kasumay Biram Jëmme sa morceau sa dédicace mu ngi nii Biram Jëmme doomi garmi la doomi burbur la Mamadou Dia Guiriché gorko mo Cheelaw Mamadou Dia Guiriché samale gorko mo Cheelaw ɓuura ceerno Mama Aw an koy kal muda Mama ba Cheelaw sama patron conducteur de travaux mooy Mañaay Ndiaye bu ñu waxee Mañaay Ndiaye jaata Ndiaye cey Gaynde Ndiaye Sénégal Ndiaye gorko mo Loto gorko Loto Ndiaye jaata nanani guɗani nana ha guɗani ɗo ɗo koɗata ana ɗo noon Aliou Abou Darda Issa Yaro Dada haala dem fati Hamadou Boy Guiya Diaye Sadiga toyre Brésil gorko mo deɗel diri deɗel naɓe ko jaɓi golle ma Ali noyam yo Allah sure Aliou Abou Darda Seydi Dia gorko mo Brésil min calmini min juurima sadi Amina Aliou ko tokaram Alin ko jidelam Aliou ko seylam Alin ko jaajilam dodel naɓe jaaɓi golle Ali noya
ano o yahara ɗo ndeysan Aliou a sofni amen noon fadde sadi giɗelam sehilam ɓeɗa ñalla lelade e mbarnam mana yiddem na reena ɗum holi on woni Mariama Soumaré woni Alicia Soumaré ko sehil ma no feewi sehilam giɗo Alisa gorko mo cilo saldu Fouta on woni Alicia Soumaré 13 mars anniversaire makko Alisa Soumaré Seydi Soumaré an woni cewgel jom dalil borom le 13 mars wallahi ndeysaan so wi mami koye mami wiyanimade jamonuji Alicia ka darmiɗo le ñolamgo Seydi Soumaré debbo mo cilon saldu Fouta ha cilon jeri daga wendi koye lewole namaji ɗon koye woni nokku ceerno me Baba Talla Alicia giɗam sehilam giɗo Abou Demba giɗo Demba Abou ceɗɗel Diaw debbo cuballo jontaɗo dariɗo dadiɗo ceɗɗel Diawre fonde o woni ceɗɗel Diaw yarima o isa goɗɗo reenu a shot debbo cuballo kadi mo jarguel isa yarima ceɗɗel Diaw debbo mo jarguel hande to e reenu a shot ceɗɗel Seydi Diaw Seydi min Diaw wima Diawre fonde jaggaɓe sama garima cuballo fenata cuballo wulata cuballo dogata cuballo ko yarata caggal ceɗɗel Diaw mi yima debbo mo jarguel toyete hande no a shot Mauritanie Seydi Diaw jammule min jewnimo noon war fere garta han gadi ndeysan est ce que kala jakoriɗo ma kala jakoriɗo ma somo ummimo ƴewma sada o awi waɗanmo he kala jakoriɗo ma kala jakoriɗo ma somo ummimo ƴewma sada o awi waɗanmo ye machallah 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 est ce que haalo pularde mbi ko jogori moƴƴude ko so fasi urat Seydi Guissé mabal fayida Seydi Guissé amin gandi noon ɗo gonɗa ɗo a sofi nde wonno haalo pular mbi ko neɗɗo yiɗi wawi ɗum hande gonɗen koylade STV Diaspora Sénégal TV ɗo wonto mon yewtere mon fawru Fouta ko tara o yowa hoɗonto won ɗo hande tigui rigui oɗo guitare machallah mo seguineji kanŋe Aliou Guissé invité de marque invité très connu baɗowo ko tiri ittonowo neɗɗo messere ittonowo neɗɗo yewede ittonowo neɗɗo anide caɗele holi ɗum ɓernde ma so uddi ina jogui ko mettuma so tawi a yeeɓi mogoji e nder mogo o mo ganduɗa ko Aliou Guissé ɓoccitiɗo juwata ɗum nde wonno jaleɗe kewɗe ina ndumtina mette caggal ndeka noon so tawi a yiiɗi mette maɗa e ndumto a yiiɗi yewtude aɗa yeewa sa yeeɓi ɓoccitiɗo Guissé tan ko mettunoma ko yahat fallilahi alhamdu on woni hande Aliou Guissé on woni hande invité meɗen gorko mo Boyinaji wuro Ceerno Amadou Boyinaji Seydi Niang min dokkuma galas jara ɓernde nde ɓuuɓa kono noon yo tara Cheikh Oumar Fouti Guidou halwari sahiduna mawlahu jalila kan hubbe kenir kadini zaka bila ajab sahid wali Madina la ilaha illallah jamna wali Madina e nder hen bandiraɓe wali Madina ko dada may se wali Madina
wonko wale bajagara se kumaral futi umatara corona tafsiruma se kumar elazumar gando wale madina tafsiruma se kumar elazumar khalifa wale madina yawon ko wale bajagara se kumar al futi basara corona desa jogol nay windere on naniri ni noppi modon do tara Cheikh Oumar al Fouti Kidou halwariu do dokkan mi non Aliou Guissé glace seda min ngaray jogli nay windere daña ko min pammini modon tawini yimbe be kala saha ina mbada namne faade meden e hono meden en on ji ngal do natal odo gorko pullo biyeteɗo Bouna Sarr kamɓe mbi Bouna Sarr mo ganduɗa o koye nder équipe nationale men du Sénégal e namni noon holi oɗo Bouna Sarr wonde ɓe nani lasli muɗum ko o jeeyako Thialaga e gaale yomo bukke jeejango galle Elimane Thialaga so wiyama galle Elimane Thialaga noon eɗen mbawi wiide ko Daksar mat Aliya mat gueɗe sakkan biratan me julɗo kan Daksar mat jir Moustapha Daksar jir Demba Moustapha Yero Moustapha Bouna mbarodi tan mbarodi Bouna wallahi Bouna Sarr Bouna Sarr gorko yo mo Thialaga mongo Bouna mumti gondi Bouna Sarr o mbarodi oɗon noon Daksar ma jimi Demba Moustapha Daksar keɗeɗe bandiraɓe jogonayi windere Demba Moustapha Daksar jimi nak Abdoulaye Demba Ndiaye Demba Kuwa Demba Bokara Demba Hamme Demba so wiyama noon Abdoulaye Demba jini Amadou Abdoulaye wiyete Siley Bourou bamum mawnam Barou Sarr to he leydi Belgique sen mbi Hamme Demba jibril jure Demba Hamme eɗen gandi guiƴam Babel Sarr ina weɗa ɗum ɗo yete sen mbi Bokara Demba jin Moustapha Bokara jibril Aissata Moustapha e Binta Moustapha Aissata Moustapha wiyete Mugu on Mugu noon jibini Kumba Mugu e Baba Mugu jibini Abdoulaye Baba en e ko nandi hen sen jiiɗi tan wadde résumé sen mbi Ndiaye Demba Moustapha Daksar jimi Demba Ndiaye e Yoro Ndiaye isa Demba Ndiaye Yoro Ndiaye jibini Habibou Yoro Ndiaye Habibou Yoro on jibini Amadou Habibou Yoro Ndiaye so tawi noon en mbi Amadou Yoro Ndiaye on jibini Habibou so wiyama Habibou on woni Bouna Samba eywa Habibou ko Habibou Amadou Yoro Ndiaye Demba Moustapha Daksar maɗo gade sarkal birane me julɗo kan oɗo Habibou Amadou Yoro Ndiaye Demba Moustapha Daksar kanko woni Bouna Samba takko daɗo Bouna Samba takko daɗo oɗo woni awalan Bouna mawɗo ndeke oɗo Bouna jour équipe Sénégal ko oɗo woni jatummo innira oɗo Bouna Sarr Sarr gelamia Bouna oɗo Bouna Samba takko kanko jibini Mamadou Bouna e Amadou Bouna e Abdoulaye Bouna kono sen jiɗi famminde yimɓe ɓe kalton ko haala Bouna Sarr mo ganduɗa ko latéral droit équipe nationale du Sénégal so tawi en mbi Bouna Samba takko daado tubakoɓe itti ɗum ɗo nayi ɗum to leydi Guinée ndeno yeehi leydi Guinée o dañi toon korɗo Allah cuddiɗo toon on sohnajo o dañji mum biyeteɗo Mamadou Bouna o dañi biyeteɗo Amadou Bouna o dañi biyeteɗo Faramata Bouna Amadou Bouna jibini Mamadou Amadou
Mamadou Amadou on jibini Bouna woni mo ganduɗa ko équipe nationale du Sénégal vrai latéral droite machallah ni paamiron hono dañi nde Bouna Samba woni toon haako Allah haaji Allah ittima toon o faafi leydi men Fouta gaga Fouta Toro hade ummade toon kanko Bouna Samba takko dado o windi lettre ene ndi ɓatake nden windi ɓatake o woppi ɗon o wi ɓiɓɓe makko ɓe so tawi mawni gurdam waɗi ɓe mawni o waɗe lettre o yoɓe gandu wuuro maɓɓe to jeeyami wuuro baba men koɗo wiyete calage gale gale yambari bukke jajonko kalir guesa Farba ɓe ganda ko toon woni wuuro baba maɓɓe ɗum waɗi noon en ɗam no jokki kanko Bouna joueur équipe nationale o ba makko en walla ha e gorgila makko ina jokkodirɗo e galle Sar ɓe ɗo e Guédiawaye ko wayno kaw men Ali Kumbil haɓe jokkodiri ni woni noon o arti kanko Bouna Samba takko daɗo nden o ari Fouta men o dañi ga biyeteɗo Abdoulaye Bouna o dañi ɗon biyeteɗo Amadou Bouna o dañi ɗon ene biyeteɗo Souleymani Bouna ɓeɗo goni ɓiɓɓe makko gayre ko Fouta Toro eɗe mbiyeten calage gale gale yambari bukke jeejon kadir guesa Farba ndeke noon Bouna équipe nationale du Sénégal mbiyetenmo ko Bouna Mamadou Amadou Habibou Amadou Yero Ndiaye Demba Moustapha Tak Sarmar Gadeste ka breta me julɗo kan ɗum ɗo ko haalande yimɓe ɓe Bouna oɗo so tawi wiyama ko calaga o jeeya e nder galle Iliman Calaga sarɗe calaga ndeka ko hunde lamde ceer ɗum noon mo yeddi ɗum fof tan namde Demba Abou Sow ina jogui hen dalillaji labɗi ceer oɗo gorko woni Bouna Sarr isa ɓiɗɗo ko tajimina ñagode Allah yo wurtan wallahi so mawni nafi noon ma julɓe kudroji ɗo so mawni nafi noon ceeɗaɗo kala o immana toron noon Bouna Sarr o Bouna Sarr o bangue ñamo e Sénégal salamu aleykum Bouna Sarr noon ko 31 janvier 1992 yi aduna e koɗo wiyete Lyon ko ɗo woni ɗo Bouna Sarr jeeya kadi ko sénégalais kono noon kanko Bouna Sarr o fuɗɗi wadde e nder golle makko mantinde ko wiyete les Jeux olympiques ko ɗon a anda e kadi milieu offensif droit ɗum kadi o waɗi ɗon on passage très connu haɓe paami holi oɗo Bouna ndeka noon Bouna ko 31 janvier 1992 koɗo wiyete Lyon footballeur international a famille des Sénégalais qui évolue anide au poste latéral droit famille au Bayern Munich o Bouna Sarr laaɓi Bouna Sarr gorko pullo wakko wutte maɗa ndagoɗa wallahi ndeysan ko Allah wanma nene baba nduwi Allah wanma julɓe fo nduwima Bouna Seydou Sarr o latéral international latéral droit international milieu droit offensif o woni Bouna Sarr Bouna Sarr yalla yawur ha daña bobo ma daña bobo France club Bouna Sarr no didorino kamɓe fof ɓe calminama ɓe jettama ɓe beltinama hande oɗo Bouna selom japarsino yaye Bouna do de ginaaw Sarr Bonga Sarr noon koɗo Guédiawaye Bonga Sarr mo ganduɗa kañum woni sababuji ɗi foof ha dañi yimɓe paami hen on ko miñiko e wonde taniraɓe mabɓe jiiɗi baba Bonga Sarr woni koɗo Guédiawaye ɗo e ba mum ne wiya Ali Sarr e neni meɗen kadi Tulla Sarr kamɓe kala hande machallah eɗen beltoniraɓe hande oɗo émission ittoɗen hunde haalde holi oɗo gorko pullo biyeteɗo Bouna Mamadou Amadou Bouna Habibou Yero Ndiaye Demba Moustapha Tak Sarmar Gadeje o woni Bouna Sarr latéral droit très connu très performance anide e nder équipe anide nationale du Sénégal Boubou Seck kañum kadi jeeya e sababuji ha ubbitene men oɗo source ha ndewɗen rewidade ha paamɗen holi oɗo Bouna Sarr e yantide Djibril Sow en Diaga Sow en kamɓe kala ko kamɓe tambi anide pengal fanse club Bouna Sarr ɗum no kamɓe fof kadi ɓe beltiniraɓe ɓe calminama wondide e mawni meɗen Mouhamadoul Mahi Ibrahima Salif
tara o yo ya buna sar buna yalla sore seydi sar buna yo Allah dande buna sar hida balle yo Allah rene buna sar buna yo Allah wande buna sar yo Allah sure bonbe buna sar amin ya yo Allah rene buna sar gorko mo talaga mango mammi yimme buna seydi sar la mer bisa ko jamne wali Madina lay la jamna wali Madina bisa ko dada may seytal demba abu hande koy mamim Cheikh Oumar Foutiyou Tall seydi Tall sahiduna mawla urjali lakkan hubbi kenyen kanyen zaka min ajabin ajab sahidul bilad min ladr bisal seydi Tall ha kodo subaka law jomuro nange hore almami sallifana Cheikh bana do ko be mbadi wadi ko be mbadani non Cheikh Oumar Foutiyou Tall kajiro nyodo makay koy ngal non Tall ali sasumare hedo do Bagi sabaka mi marwa Cheikh Oumar Foutiyou Tall seydi Tall wangi may sudu kaba weddi makaje jamra o juri ma yanande Muhammad Rasulullah watto yana elaz o nyaaji ma fiyande dine o fiila ma Cheikh Oumar o jetti wirde Muhammad el Kali Muhammad el Gali jetti boy Cheikh Ahmad Tidiane Cheikh Oumar totti dum ko mam El Hadj Malick Sy tiwa o alaji Malick Sy Abdourahmane Cheikh Malick Sy Daouda Jamsi Boucar Habibullah seydi Tall tanko ko yaltini ene ni bere wadi ene lela wanno wallahi desa Cheikh Oumar Tall tacinnono ene lana malu nawen banje fongo yal jannaji kanko woni mamum Cheikh Oumar Bassirou Mountaga da ha Cheikh Oumar Foutiyou Tall to taro ya do ko sohno rugi makki Habibou Nour Cheikh Oumar to e États-Unis d'Amérique sohno rugi Tall ini hedi ma no fewi sanni do ko ha ta rugi Tall to États-Unis d'Amérique rugi Tall tam ko dada may Seliman Tall wallahi desa rugi Tall wakko wute manda goda ngel mamamum yima kala taniraɓe nillan ngel mamamum mema kala taniraɓe nilla rugi Tall min koy mi salminima ha États-Unis d'Amérique jom galle makko ni be Adama Sow gorko mo leraɓe gamaje Tall jom galle makko wi Adama Sow gorko pullo mo leraɓe gamaje kadi ko ardo bantu an woni Cheikh Adama Tall Adama Sow Cheikh Adama Sow pullo jeeri gorko yoma leraɓe mango gamaje gama dule ayo mi yima gamaje gama dule mama no ko tijaniyan min koy mi salmini rugi Tall seydi Tall Tall tan ko dade may Seliman Sama de Bali Mutar kono subaka lawro jomuro nange hore almami sallifana Tall seydi Tall wallahi tanum baddorodo pucci bakkodo petetaji cundorodo gawi dumbo lambe sandabe kontoɗe añɓe Allah sagono rugi Tall ko an jeyɗo wondide ani Adama Sow gorko mo leraɓe gamaje ni koy ndebe belide tafe be jawtin non ñade peleta faye Fouta ko den pucci mbadda gore ko den wolde tawanna ko den hade waɗa en mumni Alpha Oumar Ceerno Bayla en koye darino homa Cheikh Oumar Foutiyou Tall tafi ko muje nder Fouta yabani mali mango Oumar mo ayre Oumar mo degemdere Oumar mo Fouta Oumar mo Nioro salam alema Tall selli sito Belgique message mu yettimo ɗo joni no salminma no juuroma selli sito Belgique wonde Saydou selli siyo lele ay selli siyo lele ay selli siyo lele man siyo le somboɗo yima simima Mame Abdoul Aziz Dabakh Malick selli si heɗo ɗo selli si sane Kumbama Sani gacce Saydou Mbodj selli siyo jom galle mum Saydou Mbodj mo jomandu no danani Saydou Mbodj
gorko mo jomandu jomandu naɓe jaɓi golle ma selli siyo selli Allah rene selli si yelam yalla dande ay num maren ma selli si sande ko mama sata gati abada koni tara se kutara tara umaru tara Amina Njay tara se kutara la tara umaru tara tara mbiyem tale tara se ko matal dafno do kono futa toro tara bangi masudo kaba se ko maru tara dogi safa marwa se ko maru tara tara se ko tara la tara umaru tara masallah hay camera mama hande Sophie machallah ndeysan ko non haalo pular bide hankadi ko jogori mujjo ko so fasi urat dum do no ni hankadi dum uri kadi ni hankadi e booluji hankadi gaddama heddi ko rotte wade e der bol nyame Seydi Gisse Mabo machallah min ñagani mama Allah moƴƴere kisal ɓeydare jargol yesso machallah en calmini kadi bandiraɓe fof vraiment e dendagal yeɓiyankoɓe DSTV wallahi en calmini PDG o wallahi directeur o e directrice to e fof e les animateurs wallahi franchement ɓe calminaɓe juurama wallahi kadi wella mone waɗi en ganda beño no fewi nde taw noon neɗɗo timmani timmi tan ko Allah wallahi neɗɗo timmini gueɗe makko tan ko gueno tagɗo mbo e vraiment annene kadi a jarama gonga nde taw noon fulɓe ne mbiya gonga de noddede ina weeɓi ko gonga neɗɗago jeeya gonga e bandiraɓe mboɗo andi o saaha mataw eɓena jeeɓa tiguirigui no fewi eɓena e golle ha hano hanni so ni kono kadi ne ndeysan enenne kadi eɗen gonde mabɓe ɗo ha Allah weeta ha koy eɗen gari noon janggo ko Saint Valentin ande gonga ma a siftini en des amoureux e gonga a siftini en ko fête des amoureux numéro téléphone la DSTV mbaɗe 77 933 06 20 ndeke noon Aliou ɗaaƴi men fammini en ndeke noon amin gandi mamin jette to wonni ɓaade noon so wiyama wonni noon ya wonni ganden fête des amis o ari fête des amis ko wiyete Saint Valentin ko ari ɗum noon amin gandi noon min jejjittaɗo yiɓɓe meɗen kono nanguguiroma tinno andugiroma anne wallugiroma har yorumogiroma guiɗo yumminima tinno nangugiroma to waynogiroma guiɗo waynataki jaw gelli koyne muuse anne andugiroma oro waynogiroma guiɗo waynataki jaw gelli koyne muuse ya wonni ya wonni noon ya wonni koy ko jumol gilli wonni ya gona jeeri min mi wona wala noon jamma koyne jenga min mi miijo maɗa wonni koode koyne ñaara miijo dogay chéri boy ngel mo yawi yidde on yiɗani wonni ya koni jawɗo gilli ka yiɗaka chéri boy wonni ya moni fo yo miijoɗo guiɗe muɗum nde onno yidde ko sondu wumɗo juuɗoɗo haali juuɗoɗo hana le fait de dire ce thème c'est facile responsable c'est un cœur akore ndeysan ya woni ya wonni jiiɗo ya wonni koy ko jumol gilli wonni ya gona jeeri min mi wona wala noon jamma koyne jenga min mi miijo maɗa wonni koode koyne ñaara miijo dogay chéri boy jel mo yawi yidde on yiɗani wonni wallahi anda ko firti yidde woni jawɗo gilli ka yiɗaka chéri boy nene ko mbimi wonni ya wonni giɗelam feccere won kam heñere bajjam nanguɗo ko jeyma Demba Boukou ɗon tubago wi l'amour c'est la joie gore wallahi
L'amour c'est la joie accompagnée des idées et autrement dit. L'amour c'est la confiance, la confidence et la patience. Selli. Bébé, chaque mois et chaque nuit, je t'envoie un ciel d'amour. Dont les étoiles sont des bisous à part de mon bébé. Bébé, oh, ala ko jarani do yo français machin. Bébé chéri. Moni fo yo mi to bébé chéri mudum gore. Gilli koy na musi nene. Ide koy koy traité gande soray pitanu kalade. Gilli koy yatini sagata bele dele. Yite koy walini debbo e bedda tay wona tayade mom. Ko ni woto jawe gido yawnaaki no. Yidde way non. Le fait de dire je t'aime c'est facile, responsable c'est un cœur. Be mbine kadi bernde nde ko goton wala ton mo jidda o ada nyala lelade balde ma yidde mana rema ada hir lelade balde ma yidde mana renam so hendi umdu kadi wirti on terde makko ko yenna bandu makko buubi o anda kadi kidi makko jodi na hala makko doni joni mi joda girama yaw pete jamma mo da ndadude ma nyodo da de yewtude yakana yuma dite ma bedo gondi tay wona tayade ma allah ni jade ko yino ma bala ko wanno ma giro la ilaha illallah yide ko yide mosi dembabu wallahi ndesan yidde ko sondu wumdu juurade haani juurade haani yidde ko werlade bedda har kala hoddo don haani ndesan ya woni ya woni gido ya woni koy ko jimol gilli woni ya ngala jirim min wono halan ndesan sama koy ne jenga min jama bebe ko de koy ne nyara mi jodo gay chéri boy gel moy yawi yidde mi dani woni assalamu alaikum allo assalamu alaikum allo ay ano yo arta ano wala dama jay nana wala ko den yo so ha listen bandiraɓe ɗo ɗe keɗorɗen demma jaayi nana ndeysan eɗen beltinira ɗo e mawni meɗen Mouhamadoul Mahi Ibrahima Salif Mamadou Aylor Diogo Modi Bili Saballa grand mécanicien performance dans entreprise SAD Mouhamadoul Mahi Sow wa aleykum salam wa rahmatullah demma jaayi nana yoya min calmitimama sanni holi inde nde Alassane skay Alassane ha ndeysan Alassane ko neɗɗo yiɗi wawi ɗum ha ndeysan barko yomo tijum mago jo ballelare mon a heeɗima ko wi ko seydi gisama bo a dillini barko yomo tijum mago manganer Alassane an woni giɗo Abdoulaziz an woni giɗo Abdoulaye Sidas an woni giɗo maître Malick Salba Alassane ha gore ma rawde ha gore amin gandino a wuli noon sanne ndeysan o demma jayna ndeysan aduna ko mere dunia welani ndari duna fonde foyne aduna ko mere dunia welani ndari duna jame wayne demma jaynana ya woni demma nana ndeysan fu ngay door morceau bi ni demma njaay nana sunu jaam bi sama benn jaam bu nga xam ne mooy Cheikh Ngom ndeysan vraiment père bu baax
ku yiw ko nga xam ne daal ndeysaan à tout moment mu ngi suivre Demba Bousso ci émission yi mooy Cheikh Ngom maa ngi koy jëkk dédicace nag sa morceau bu nga xam ne bu nga tànnee mooy Demba Ndiaye naana Cheikh Ngom maa ngi lay nuyu di la gërëm di la jëkk maanaa sa wàccuwaay fii di la bëggee ci émission bi macha allah Cheikh Ngom ñu ngi lay nuyu di la ziar moom ak sama beneen jaam bi mooy Abdou Ndiaye Abdou Ndiaye sama jaam la séeréer la maa ngi koy nuyu di ko ziar sama jaam yi nag macha allah ñoom Ibou Ndour ku nga xam ne daal conducteur de travaux mu ngi fale ci Kaolack dëkk Cheikh Al Khalif Ibrahima Niass gharami wa shawqi lin nabi lazi ma nasihatu wal hubba fi zati faral habibi habibullahi maanaam foofa Ibou Ndour foofu la nekk seetu Mbégaan Ndour maa ngi koy nuyu di ko ziar moom mi ak Pape Ndour ñoom ñëpp ñoo maa ngi leen di nuyu di leen ziar ak Mbay Ndour wala Babacar Ndour mu ngi fale si Sébikotane ak sama beneen jaam mooy Ngor Faye ñoom ñëpp sama jaam lañu sama séeréer yi baax vraiment sama am di jam ñu ñoo bokk benn liggéey ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggee si émission Fawru Fouta di Demba Bousso di dawal chaque dimanche sa morceau bu nga dawal bu neex bi kuy dawal yaram mooy Demba Ndiaye naana Aliou Guissé demal ndeysaan mi salmini ɗon Alassane nodduɗo joni joni o ha ndeysaan c'est mon ami mon frère ndeysaan Alassane kadi ko neɗɗo jiɗɗo leñol ngol no feewi ndeysaan maɗo de kadi ko neɗɗo korsinɗomi no feewi ndeysaan neɗɗo wattu hakkille ko mbaɗami ko mi salminimo mi juurimomo zo gorko mo ko yewedu jeeri mi salminimo mi juurima mon ami mon frère Demba Ndiaye nana Demba Ndiaye nana Demba Ndiaye nana ya woni Demba Ndiaye nana Alaji Mamadou Moussa Lima Dara Alaji Seydi Siri Ndiaye Hamad Amadou yu may samme dem il fekk jambal buka Aliou hoto me mamen Subhanallah Fama Tall maa ngi lay bëggee si émission bi Seydi Tall Dembal Juma Seydi al Joñere al Juma Fama Tall debbo mo Daara Halay ndeysaan Seydi Tall Fama Tall aduna ko mere dunia belani ndari duna fondi fuini jarama e baba bayde mal gorko yoma podor lawdem ma baba Aissata Samba bubu yasin wada baboy ya woni babo ya men nalan kagale farno je wallahi ndeysaan ñagal mom yalla rene yalla ma juna baldem mal Alaji Mamadou Moussa ayatu mama madara Alaji Mamadou Moussa Alaji mama madara mama ay mama ndeysaan maa ngi bëggee fii sama chef conducteur de travaux mooy Mañaay Ndiaye maa ngi koy nuyu di ko ziar mooy conducteur chef de travaux SAD Mandiaye Ndiaye moom avec aussi Amadou sunu chef Amadou l'homme de Burkina Faso vraiment di leen bëggee ci émission bi Ron wala Aruna Diop wala mooy grand topo SAD maa ngi koy nuyu di ko bëggee ɗum no Arouna Fall gorko cuballo jontaɗo a weltinirama hannde émission oɗo Fawru Fouta mo mbiyaten tigi anide Fawru Fouta hannde ɗo invité meɗen ko Aliou Guissé walla ɓoccitiɗo Guissé Cendel Diaw toon to Mauritanie debbo cuballo jarguel
mi salminima mi juurimama weltinirmama Seydi Diaw wondede giɗo men sehil men Alicia Soumaré ɗo wonɗo mi faami mono hetto émission ɗum noon min calmini min juurimi beltodirima no fewi sanne e oɗo jamma ɗo invite tan machallah grand talent artiste koni anide machallah e nder duude Afrique on woni Aliou Guissé subhanallah ɗum noon oɗon mbawi wadde 77 mbaɗon 993 mbaɗon 01 bon so ɗum ɓenni eɗen calmina omo ganduɗa ko Souleymani Mbodj so wiyama Souleymani Mbodj noon ko gorko pullo toon to Agnam Goli amin gandi noon o woni noon koto nokku waalo fendo to wiyete France Paris de la France on woni mana Souleymani Mbodj gorko ma Agnam Goli en ji commentaire makko omo waɗi hen suivre omo honni weltare ko neɗɗo yiɗi wawi ko gorko ma Agnam Goli to e leydi France Seydi Mbodj Souleymani Mbodj Souleymano Seydi Mbodj Grand Barou Sarr toon to Anvers wondude joom suudu mum Aissatou Ly toon to Anvers min calmini min juurima no wondude o mo ganduɗa ko Coly Sadiama Sadio Samba Diom fo Samba Edik toon to leydi France min calmini min juurima wondude mana Aminata Thiam min koy mi salmini ɗanɗiyonkoɓe leyɗam gonga leyde migrede leyɗam min koy mi salmini ɓe mbaynima galleji baabiraɓe mabɓe ɓe naati ladde Allah jeerende ɗo yumala baba wodani nen yewɓe kada koye maɓe ñamde saabu ɓeslimaɓe noon sagata fetti basal naate ladde Allah jeerende yiloyade guppol ma koye posma ñamde ma koye posma haylende ma koye posma ɗanniyanke Allah surɗaniɓe yayo fans club Binachou femme très connue dans TikTok, TikTokeuse de tous les temps, moi Binachou. Binachou wayna. Bu nga xam ne jigéen bu nekk fale si Kayar. Binachou ñu ngi leen Binachou sant naa la gërëm naa. wallahi fans club bi yëpp ñu ngi leen di gërëm di leen di gërëm ci émission bi Fawru Fula bu Demba bu Sodawa. Binachou déglul fii yaa ko moom. Bina déglul ma bàkk la tey ma géej la Binachou da nga baax. Demba ma Kayar. Binachou da nga yaru. Demba ma Kayar. Binachou tey ma yóbbu la ba Kayar. Nuy naa fansa Bina mi salminima. Binachou yo. Binachou ye. fans club Binachou ñu ngi leen di yo Allah reene Binachou. Bina juddu gu rëy de fayla wante fu la fayda borom Bina jigéen bu Kayar Binachou ñu ngi lay nuyu di la ziar. Assalamualeykum wa rahmatullah. No mbaɗɗa Seydi Guissé. Madame Sarr commandant. wallahi min callitimama Seydi Guissé ma bol fayida amin gandi noon doom bay ma tala nan ɗo jooɗi hannde Aliou Guissé wallahi doom bay mum ɗon amin gandi noon ko neɗɗo yiɗi wawi ɗum min calmini kadi commandant no feewi sanne amin ya ilahi min beltanima no feewi e min nande kadi sawtoma amin gandi wallahi Aliou Guissé ne hettima no feewi sanne wallahi est ce que yo Allah weltono on amin ya ilahi Seydi Guissé mabal fayida min calmini commandant Sarr ko neɗɗo yiɗi wawi ɗum min beltanima no feewi saabu so tawi neɗɗo yiɗi hunde o noddi o woppi programme makko e haaji makko o noddimo o waɗimo suivre firti an ko mbatta ko ene welima ene yonimo ɗum noon Seydi Guissé min calminima no feewi min juurimama Aliou Guissé oɗo ko doom bayma amin gandi noon mintaji meɗen natti woɗɗude inchallah so Allahu lamɗo jaabima amin gandi kadi caméraman meɗen amin gandi ko tampuɗo par ce que ummi koye nder lappol Fouta
ɗum noon leelata min mbaylodire mon so allahu haaji inchallahu taala. Seydi Abba Sharif en jii message muɗum o wi émission au top, o wi émission au top machallah. ɗum noon Seydi Abba Sharif Seydi Abba Sharif gorko mo sadel to e leydi France. Seydi Abba Sharif sadel naɓe jaɓi golema la DSTV fof jaɓi golle. Seydi Abba Sharif Sénégal koye jaɓi golema France naɓe jaɓi golema Afrique jaɓi golema DSTV jaɓi golema Seydi Abba Sharif la directrice am woni ñangel dimel mo cumale natama am woni nafoore mere mo cumale yeynata wela jibinde wela kosam yendu dañi barke baabo Seydi Abba Sharif Seydi Abba Sharif minan koye min beltima e gollema Seydi Abba min alirgisemema c'est Valentin hande koy ko c'est Valentin jango koy ko c'est Valentin inshallah rabbi jango ko c'est Valentin fête des amoureux sadani dido nangu dido webani sadani dido jarmomo dido webani tottuɗo ma ɓernde muɗum aduno mom tottuma c'est Valentin ko fête des amoureux fedde yiɗodirɓe galonɓe ko fête des amoureux yiɗodirɓe c'est Valentin billahi c'est Valentin wona gilli wugay sammere c'est Valentin nena c'est Valentin ey way gidam koy gidam ka gidam dajungelam gidam nangajungom dajungelam gidom dajungoma addu bernde ma ndaha bernde yam ka gidam balle laare bëggna la seere isan mo ala gueɗe fo yo yiloyo mbaɗa gidam c'est Valentin albadan gidam c'est Valentin hande koye ko jiɗodiral c'est Valentin mbaɗa yettiɗiɗo guiɗe lam sehidam mo ñalla mi laɗa ɗiɗi miijoɗo momon ceddel diaw heɗo Saint Valentin debbo mo Mauritanie Alicia Soumaré heɗo Saint Valentin a weltinirama hande oɗo morceau machallah joom anniversaire mo 13 mars c'est Valentin happy Valentin c'est Valentin happy Valentin inshallah ko janggo inshallah skay machallah inshallah ko janggo c'est Valentin le 14 c'est Valentin le 14 billahi c'est Valentin mine ma bébé gidelam bëgg naa la bébé ndeysaan sopp naa la bébé billahi wóolu naa la bébé inshallah tu seras la mère de mes enfants ngona yimum sukabam denanami beskam mi halfinima horam c'est Valentin way c'est Valentin billahi c'est Valentin happy Valentin bébé c'est Valentin
Listen. Eh, Way. Chéri Nambife, billahi gidam bari. Way. Chéri Mbife, Hey. Chéri Mbife, Chéri Mbife, Chéri Mbife, Way. Chéri Mbife, billahi gidam Mbife. Bari nani anchatama. Listen. Desibinabe, Night AC. desibinabe, billahi kodam bawi degirilam. Yebi yankobe YouTube, yebi yankobe Facebook, yebi yankobe YouTube. Desibi, yena ma bëgg, amma leen bëgg. Ay bëggante la, ay bëggante la, Way. ay bëggante la, ay bëggante la des. Même caméraman bi kontaan na tey. Ay bëggante la des, ay bëggante la. Caméraman Aliou Ndiaye. Aminata Seydi Ndiaye. Dégg naa kontaan na si lool si émission bi. Amina Seydi Ndiaye. Amina Seydi Ndiaye. Ñam naa ba jabi. Amina Seydi Ndiaye. Fuuta ko ba jabi. Way. Jama noir. Aminata Seydi tey moom vraiment caméraman bi macha allah daa sofé tey ah. Jamba non. bu ko jiidam. Seydi Gissé maa bo. Mi salmini ma girelam. Seydi Gissé. Mbiyen happy Valentine. Happy Valentine. Jango koy ko fête des amoureux. Ndeysaan. Mine bébé chéram. Mine bébé chéram. Jango koy ko c'est Valentine. Happy Valentine les amoureux. Happy Valentine les amoureux. Happy Valentine les amoureux. Allah jarama girelam on jaram. Bay ni bu jam ni girelam. Cheikh Oumar Sy. Cheikh Oumar Sy gorko mo Hollande. Seydina Oumar Sy Cheikh Oumar Sy. gorko mo Hollande. Seydina Oumar Sy. walla gorko mo Londres. Gorko yo mo Londres. hande nan ɗo hande fotrimi ɗo e Dakar Ndiaye. Jabima. fale si Sacré-Cœur 3. Billahi mi salminima. Billahi mi juurimama. Seydina Oumar Sy fale si Seydina Sacré-Cœur Oumar 3. Sy. Si sawar. fale si Sacré-Cœur 3. Seydina Oumar Sy. Sacré-Cœur jabi. Billahi mi jabi. macha Bay ni ko koy ne muusi. Alin wayni mama jirelam DCB. Alin wayni mama jirelam DCB. Est-ce que- Alin wayni mama non DCB. Alin wayni mama non. Yow gidam mi wayni mama non. Merci beaucoup on jara. Merci. macha allah. Est-ce que il a les gars. Merci beaucoup.